bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe rewindiɓe RFI fulfulde on calminama inɗe on manama jettoɗe e nde yontere on bismama kedi e taskara men firtu kumpito pene e dow toɓɓere hesere guiley darorɗe lewru jeeɗe ɓirnduɗo no gonɗen en nani haallullaji kewɗi manin mbiya en jiiɗin haallullaji ina bango e dow médiaji renduɗi foof haallullaji ɗin kolli wonde ko leydi Mali yoɓi ñamaɗe muɗum ha laaɓi ɓen waɗoɓe ɗin haallullaji e bindanɗe mabɓe ɓe jaadini hen natal hono hoorejo leydi ndi woni Assimi Goïta eɓe beltonomo no fewi sabademo ha Mali woni hande leydi Afrique gadidi yobde ñamaɗe muɗum boowal e nder leydi foof ñamaɗe ɗe ɗon ɗeɓe kalata ɓe mbiyata Mali yoɓi ma abbo e 60 million koppareje dollar haallullaji ɗin foof ɗiɓe kalata tubnaki ha e dalilu goto ko ɗum ɗon addi namdal beele Mali yoɓi ñamaɗe muɗum ha laaɓi ndeɗo yontere e toɓɓere nde ɗo nde gadduɗen ko ngal ɗon namdal Tijjani Mallon Bari ettoto jabade maw ar famminde on e faccirande on ha mbawon hebde hen ko laaɓi soɗon jiiɗi rewidade oɗon taskaram e ndeɗo yontere oɗon ñaaga wadde no gowɗon wadde rewidade min e dow lowre amen wewuji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR Palal FF walla e dow médiaji renɗo no Facebook WhatsApp TikTok YouTube e ko nandi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah ko rokku en wonde jaam.